Jam Geno Waali fini weete men, ñande hoore biir 20 seeɗto 2024. Ina hawre 11 humtoraandu 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Jawdi hannde jaayri jaasni. Ndeen neɗɗo ɓesniranno ko haa o waawa wallude e wallondirde e ɓesngu mum ngu e laabi neɗɗankaagal cuɓaaɗi e peewal. Hannde noon ko ɓuri heewde e ɓesnooɓe, ɓesnirta tan ko haa ɓiɓɓe mumen ndaña jawdi, ɓe ndaña no ɓe ñaamri jawdi ɓiɓɓe ɓe. So ɓiɗɗo o wujju, walla o ruggu, walla o yeey njogoram makko, walla o yeey kaɗaaɗe baawɗe wonde fof, maa o ñamli kaake janane. Jinnaaɓe ɓe killaaka, ngoƴaaka ɗuum, ɗoon ɗo ina ara, ko yo ar tan. Yeru, ndeen neene maa baaba ngittanno e ko njogii njeeya, maa ñamlo ndokka ɓiyum en ɗannoro, mbele Geno waɗana ɗumen dañal e ɓural. Hannde noon, ko ɓuri heewde e sagataaɓe jokolɓe, ɗannortoo ko koyɗe, tacca maaje, mbaala e ceene, ɓe heen njooloo e maaje, ɓe heen maaya ɗomka, ɓe moofte e dummbirɗi leyɗe goɗɗe. Daɗɓe keɓi yettaade to paanooɓe, ngonta fooftu, saka keɓa ɗoyli deeƴɗi. Ñande fof ko kesel, kala nde baaba selli, neene ñawa. Janngo ko juulde, 20 taaske ko dewle, 17 haaraan ko innde joom suudu kaari. Demminaare ko kebongal geɗe demirɗe, dabbunde ko coñirɗe e kubbal empooji. Ceeɗu ko ngaanumma nguura e nguli. Kala baɗoowo woni duwanaaɗo, so haali ketteteeɗo. Mo alaa no waɗiri o hettetaake, te oon hiisetee koye huɗaaɓe. Ɗee ɗoo geɗe egginii gilli hakkunde sukaaɓe e jinnaaɓe, hebbinii ceerle, ustii hoolaare nde ɓeydittaako. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Maymouna Oumar Diallo mo Heelanŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.